أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمين جتي الله سبحانه وتعالى أن جل إن لار محمد صلى الله عليه وسلم كان يمسحاب إمام kala rewdon gol lawol ni laado Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hanen nyande kawreten e jomirawo subhanahu Allahu jalla wa ala newdan en den nyalande den gananda horema de bayata don siyawte nen musibe e o video dabbo rek ko jidden hollit woni yewtere ko yowiti e yawm ashura woni ko biyeten ko julde nayebe dine men l'islam ittaɗo e nder alqur'an e sunna rewi lawol assalafu salih woni yimɓe adinoɓe en hande enen lawol maɓɓe ko lawol rewde alqur'an ko lawol rewde sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum kadi woni diine kono ngal on diine ka diina ko jomaɓe gande anduɓe woni ko hollitta hoɗum woni kan diina woni ko laɓɓinta hoɗum woni l'islam ɗon gandi Allah subhanahu wa ta'ala o wi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina idan diine l'islam koko timmi Allahu jalla wa ala o wi hande min timminani on diine mon ni'maji mon kadi ko hande timmi Allahu azza wa jal o wi o jaɓi yimɓe walla kala jiɗɗo ɗum rewde pour mbawa ɓaɗo Allah subhanahu wa ta'ala ƴefta diine islam ɓaɗora ɗum jomirawo subhanahu wa ta'ala ono musidɓe ka diina kala waktu kala jamanu neɗɗo mbo hen wawi won julɗo neɗɗo mbo hen wawi nangu alqur'an julɗo mbo hen wawi nangu sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allahu jalla wa ala o wi wama atakum arrasulu fakhudhuh wama nahakum anhu fantahu kala ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam totti on o wi ƴefte kala kadi ko haɗi on o wi gacce onon musidɓe ko hoko addi ha julɓe ɓe ɓe peccoti ɓe pecci hoko addi peccal e nder l'islam woni awalan ittiba'ul mutashabihat kule ɗe ganduɗa hoorema ɗe laaɓani julɗo noon fota sukku fota rew ko laaɓani alqur'an na laaɓi tos sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam na laaɓi tos lawol sahabaɓe e rewnoɓe ɓen sahabaɓe lawol maɓɓe no laaɓi tos idan julɗo so yeehi ƴefti goɗɗum ko laaɓani rek goɗɗum ko o anda rek o natat e ko famani te alqur'anul karim koko faami sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koko faami lawol sahabaɓe koko faami ɗimmel ngel eko takata ko ha ko taki ko ha yimɓe ɓiɓe picci woni imatatu sunna woni sunna nelaɗo ko acci koɗo warde in ha in maya pak eyyi ɓe mbima ɗum ko sunna mbiya ala ɗum ɗo de miɗa fuɗo yakoro ay si tawi kadi ko nelaɗo haali ɗum kono min mina yiɗi miɗo tawiɗal wonde no ko ni mamiraɓam mbat ko ni babiraɓam mbaɗanno ɗum foof ko tampere teta ko ɗum nelaɗo ko waɗi ko sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɓuri kala ko neɗɗo waɗi ko nelaɗo waɗi ko ɓuri alayhi salatu wassalam idan imatatu sunna ko probléme ida daharat lbida walam yunkirha alulama umitat sunan kala bida yaltuɗo te jomaɓe gande halanani yimɓe haɗani julɓe ɓe ɗin bidaaji ɓe kaɗaniɓe yin ɗin sunnaji ɗon ɗi dewata sunnaji ɗi maya idan ɗum kadi woni ɗimmel ngel taɓɓere nde woni ittiba'ul hawa yimɓe ɓe sukkude beleɗe maɓɓe sukkude nafsuji mumen takata ha sa wi ɗum Allah wi nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam o nata he baɓe o wima ala ko taki ko welo welo mum o sukki ɗum taki ittiba'u nnas li ahwa'ihim wa adamu taqayyudi bima shara'a Allah ɗum kadi ko probléme neɗɗo mbo foti nangu e ko Allah tabaraka wa ta'ala ko yamiri ko ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yamiri ko Allahu jalla wa ala o wi waman adallu mimman ittaba'a hawa
بغير هدى من الله بغير هدى من الله رود ولا ولا وناكم جل كوكو تامبين تفتاندو كوكو لورا تفتاندو دنيا والآخرة أنا مسوب مفارقة الجماعة جل بيفوف ببدي ون غوتون بنانغا هوندا ووتر وني القرآن بنانغا هون بنغونا يهوندا ووتر وني سنة نلاد صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى أوينو إن ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وتون بيتشو وتون بيتشو اللوينن وتون بيتشو تشغل دي لابل تشغل دي بيوال ارانيون انن مسيب جولد بفوتي نانغو القران الكريم جولد بفوتي ريو سكن سنن نلاد صلى الله عليه وسلم الله جل وعلا او يعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او ينانغي nange chuke ndebe lawol alla woto on pecho nelaado sallallahu alaihi wa sallam holliti en wondeno jamanu o ninimbo yaratani koko hunde de koko wahlito gilamde allah tabaaraku wa ta'ala windi as-samaa o windi leydindi holende koko wahlito waqtu jidi koko wahlito جمانو جدي كوكو واخليتو اوي السنة احد اثنى عشر شهرا نلاد صلى الله عليه وسلم اوي هيتاندي دي كل بيسابو اديدي منها اربعة حرم ندير دين لبي سابو اديدي اوي نودي هن لبي ناي دين لبي كو كارمو دي كو هون كول كارمينا هارمينا اندير دين لبي ناي e der din lebbi nayi al muharram woni lewru ndu lewru ndu gonden e der ndu lewru ndu gonden balde mum sappo enen ko biyeten ko julde nayeb nelaado sallallahu alaihi wa sallam o wi afdalu siyami ba'da ramadan shahrul ihram o wi korka burka ka mojju burka ka dagn nafore ciagal korka lewru korka woni horde e ndur lewru ono musibbe e ndur lewru ko biyeten ko al muharram julbe be punti nde allah tabaaraku wa ta'ala yamiri nilaado sallallahu alaihi wasallam yo imma makka o yaha madina ko wadi ko gaddaay nilaado sallallahu alaihi wasallam ina yara e duubi ujunere temedde nayi chapande nayi e go'o dum en funti hen en nati e der ujunere temedde nayi chapande nayi e didi e der dum nadden e dun lewru gonden julbe be hitande mabbe timmi en funti e hitande en nati e hitande hesre e nden hitande hesre non siden hen nata ko dewe allah natirten hen den dewe allah heddo ibnu abbas radiyallahu anhuma o wi nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nde o ari madina o tawi yahuda be kora ko biyeten ko julde nayebe be hora nden nyalan nelaado wiibe hoko koroton hoko woni dum ko batton be bi dum woni nyalande ndi Allahu jalla wa ala walliti Musa ha dandi dum e Fir'aun nelaado hori dum taki hadith wi faqala ma hadha faqalu hadha yawmun salih hadha yawmun najja Allahu azza wa jalla bani Israila min aduwihim fasamahu Musa ndi Musa hori ndi Allahu tabaaraku ta'ala dandi Musa alayhi salatu wassalam e yimbe mum o dandi be Fir'aun o hori den nyalan nelaado wi alayhi salatu wassalam fa ana ahqqu bi Musa minkum fa samahu wa amara bi siyami o hori den nyalande den wi de wiete ne dul julde nayebe o hori de o yamiri sahaba be yobe horde onon musibe en tawande e der o hadith nelaado sallallahu alayhi wasallam mbo en hollita wondeno yahuda be ko horannobe horanno be horanno nyande sappo ndu lewru dum non hikka in hawriti e o samdi garo
aljuma wonata jeenay samedi dima samedi wonata sappo nden nyalande yahuda be horanno kono nelado sallallahu alaihi wasallam lamdi be ma hadha wona wonde no anda kono o yid ha be mbawa dum labbi nan ko taki be yin bada kono o tawi kamen be mbada nin pour de rewde Allah kono ko be mbadiri in wonde no Musa ko horanno do dum taki kamen ne be kora onon musibe nelado sallallahu alaihi wasallam o wi abi Musa al-Ash'ari o wi nelado sallallahu alaihi wasallam kana yasumu yawma ashura ta'ahadahu al-yahud eidan qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasumuhu antum muttafaqun alayh abi Musa al-Ash'ari o wi yahuda be kamen be jeptan no nyande julde nayebe be mbada in fet kono ayi nelado sallallahu alaihi wasallam o wi be onon kore den nyalan onon musibe de nyalande biyetende julde nayebe na wodi hen ko watte in wana lawol ko bid'a in saba in tabitani nelado sallallahu alaihi wasallam wadani sahaba be mum badani kono yimbe arbe ciagal nelado sallallahu alaihi wasallam arbe ciagal ben sahaba be radiyallahu anhum ajma'in ko kamen badi kono nelado wadani ayi musiddo sida wada wad ko nelado yamiri ko woni horde e den nyalande dum woni ko nelado yamiri ko sallallahu alaihi wasallam kono sa jebti hunde wonde a wadi in e den nyalande Allah nanganta may Allah jabanta may dum taki na wodi en bid'aaji kule battede en yadani e lawol nelado sallallahu alaihi wasallam minha bid'atu alhuzn 'inda ar-rafida ash-shi'a ar-rafida be jebti den nyalande be wadi in nyalande mette njiya be lappa ko e mu'en jasiji be ganya ko e mu'en be lappa ko e mu'en dum wona lawol nelado sallallahu alaihi wasallam enen do gambia ayet be njaha toto lopitanto be biya be okori be okiro ya jijam andi ko taki be bi den nyalande hasan wala husain ibn ali den nyalande o wara dum taki kamen dum welani be jepti den nyalande be badi den mette sheikh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah o wi shaytan e fijiri be ben ar-rafida yebta be ganya ko emuen be bada be lappa ko emuen be ngulla dum wona nawol nelado sallallahu alaihi wasallam na wodi hen kadi wodbe biyetebe an-nasiba an-nawasib ben be jepti den nyalande be badi en nyalande fet andi ar-rafida ben badi en nyalande mette kono kamen be ngari be dari e wallu goddo he be bi kamen be badatin nyalande fijirde nyalande fet ayi joni kamen kadi be jahat hen be nyama hen be mbada hen kule mun kewde be mbada hen pati en wa enino pati juldo non si wona julda larat ko tabiti ko alquranul karim larat ko tabiti ko e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam o wada en ayi dum woni jam o kono sa jepti goddum ko tabitani e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam a wadi in alori horema nelado sallallahu alaihi wasallam o gañani ko e horemu sahaba be gañani ko e mu'en tabi'un be badani atba'u tabi'in sukunobe nelado sallallahu alaihi wasallam be badani nelado sallallahu alaihi wasallam ne nyalande biyetende julde nayebe nelado sallallahu alaihi wasallam o jeptani o yahani hen marse o dugani hen marse hada wiya joni simi nyamani halidi a dedam hewi simi pesama mi yanat wala den nyalande Allah tabaaraku wa ta'ala addata nulata malaiku jidi be binda kule dum fofu wona ko tabiti e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam ko tabiti ko e sunna nelado woni horde imma kora balde jenayi kora balde sappo wona balde didi wala kora balde de sappo dum woni ko tabiti ko e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam ayi kala ko tabitani kala ka wada a wadi kala ko badda e ko wona horde awi darome janga alquranul karim awi ala darome jula hen awi ala darome sakura hen awi ala darome hirsa hen awi ala darome min nodda hen yimbe min nyama awi ala darome min jahato jumato min nodda ton yimbe min bada zikruji awi ala darome mi wada hen nafilaji dum fofu wona ko tabiti e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam tenelado sallallahu alaihi wasallam o wino en wa khairul huda muhammadin sallallahu alaihi wasallam lawol feewgol ngol
woni lawol ne laado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono musibbe kala do jom on wawi won e dunya kala do jom on wawi won e dunya lawol ne laado jeptugol lawol hora ko dum woni ko tabiti ko e sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam hor musiddo hor sahuri Allah tabaaraka wa ta'ala momtan ma bakkatuji ma jawtunud ko dum ne laado wi en sallallahu alaihi wasallam hor kono ayi yettude nen nyalande biya sa ko julde en wona julde yehi ha saha yimbe wodbe be jahat be jula hen rakaji didi dum fof ko bida dum fof tabitani nelado anda in o wadani en sahabaabe mum ganda en ayi se en bi non nelado anda in o wadani ko e dine kaleten e dine kaleten si neddo non sida hala e dine ta alquran na don sunna nelado na don lawol sahabaabe na don lar don bada non kono sawi a jeptat welo welo ma walla jeptan biya ala daroko ni yimbe be badirta tenino be badirini wana non in tabitri e sunna nelado sallallahu alaihi wasallam wana non in yari e lawol nelado wana non in aldire alquranul karim a wadi welo welo ma a hebata hen ko jidda ko teda ande dine ko ko timmi en kalino in nde puddino den al yawma akmaltu lakum dinakum dine de ko timmu wama ataakumur rasulu fakhudhu nelado ko totti on ko ibte in wama nahakum anhu fantahu dum woni lawol gol bre ko ko don idan yu allah tabaaraku wa ta'ala wallu en ha kawriten allah acca en do em do moƴƴire e sellere sellirede ha mbawen hor den nyalande maden no nelado wadirini sallallahu alaihi wa sallam on gaccata ke poten don en nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jabanen dewe Allah men yo Allah subhanahu wa ta'ala wadanen tawfiq dunya al akhirah ko musiddo mon Musa Jallo en jettal kadi Yusuf Bozan jazahullahu khairan wa faqa e darnande o darani ne dinal islam yo Allah tabaaraku ta'ala yobdum kala do neddo wayi won yo Allah wadan ma tawfiq o musiddo mon Musa Jallo Abou Fatima wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.